nder leydi ndi hewɓe teddinta sariya yowitiɗo e sarti laawi ino teska wonde daɗiɓe laamu e policiɓe ha tentinoɗo gendarmeɓe na heewi jogade e ɓaade ɗe gona labtude ummorade e woɗɓe e ɓiɓɓe leydi ndi tawa ina heewi rokkudeɓe kaalisi gam accandeɓe bonandeji ɗiɓe waɗi tawa noon ɓe kutortako sariya gam fawde ɓe yaggine ko fewti e ɗe gueɗe KORAG gomu sosagu gam laɓɓinde gurdam rendogo foof felliti wadde hen gueɗe kese gam ustude ngeenaari bonndi e nder golle tambiɓe kisal nder leydi ndi ha tenti noon e golle yowitiɗe e ƴewdo laawi ɗi ɗum commandant Farouk Azaria Sorgho halfinaɗo konngol KORAG holliti dokkirgol kayitaji ɗaɓɓande laaɓal e nokkuji police ɗi kayitaji ina yamiri golle naftoje rendugo e wiide commandant Sorgho ɗi kayitaji ɗaɓɓande ina dokke ɗon e ɗon kutortoɗo laawol mo ɗoftaki sariya gam hadde oto makko nangue doginowo o ma wawi yobde jobdi mumen to banggue mobile money so ɗum ɓenni omo wawi jokkude laawol makko kono o jonnete aadi gam wadde golle naftoje rendo foof kono laawol foof ina newo tan so tawi doginowo oto o ina jaɓa ɗoftade sariya so wona ɗum soodugol ndimaaku walla ngeenaari bonndi ma jokku